assalamu alaikum won bibe fulbe fullabe barke wonbe funnange hirnange rewoy worgo amtube yebde ayawo Pini TV on calminama e inde on calminama e jettode onon gandi to gondon e to kedirdon to mbawdon wonde fof e windere nde mi tawi on don mi salmini on calminadi teddudi gondi de needi en garti kadi e yewtere men wonde fayda nde yewtere men mawnde nde hono comedy show taw ko do tan e nder Pini TV onon gandi comedy show ko yewtere ne ganduda ko anti stress yewtere ne ganduda tafana ko mogiyankobe kala to mogiyanke wawi wonde e windere nde inshallah rabbi ma ar jodda do e plateau hande non muda invité debbo pullo baddo fayda mo ganduda ina heftina e rendo pular o mo ganduda ko sehilam gila hanki hande arani nde wonno noddonnomi tan ko mawnirabam o do non hande mo noddumi o ko sehilam ko gidam ko mo pejjumi ko mo ganduda ko neddo mo gandumi no feewi on yete ko Dieynaba Sow kono o yewaka o wadi hande émission spécial nde wonno nde arata nde ko gaddan dum surprise min surprise o ne weli min no feewi sabu odon gandi odo gorko cuballo hakkunde amen odon gandi odo ko sehilam no hanirtani wadde so ari e der plateau dum beedoto ko welde mi nde wonno ko sehilam no feewi Dieynaba Sow salmindir bandirabe ewa Aisha won mi salminima mi juri mama mi wapata banam gorko mo wana bandi gorko yete ko awati janjay mine makko ko hanki ko biida joni ko tan gandondiral men ko hanki Aisha gila hande arani wadde alhamdulillah rabbil alamin ewa mede salmina dendangal jebo ayawo Pini TV mede salmina halifabe diine ma mede salmina kadi jignaada mo Fatmata Deme mede salmina ma mede juroma mede salmina ada andi ko jignaado ma machallah a wowi mo kadi ada andi mo voilà mi salmini dendangal biddo pullo kala to gonda mi wima mi salmini ma mi juri mama kadi mi wima yonden ka Allah a jarama Allah jarama Dieynaba boyam kucca holko gadduda assalamu alaikum mi salmini on mi salmini diaspora o fof mi salmini mobe galle be en calmini Dawda Dia Abou Diop Leyla Ndiath en calmini bandirabe aduna kala machallah kadi mo jogi weltare kadi arta do en kadi hawrude mon do en e debbo pullo jontado machallah mo jinmi korsimi mo ceegmi bernam mbad mi der ton ala ande dum mawni berne ma ceegda mbaddama hen biimi so dajjide berne de mi nannomo ton ene gernimi dum wallahi fecce ngala e ma ko haalobe pular mbiyata gila laamu manna haaya laamu termes haaya laamu almamebe an Seydi Sow hakkunde men wona hande ne wonno sonji Aisha won wadi mogo sababu o mudo wawi wiide ummi koy jihnaado makko ono Fatmata Deme nde wonno min kodduno ko koddigal bangal fayda wona koddigal lawbe arabe wallahi min koddigal jongal min goni sukaabe non tokosbe machallah emin jaada tawi ko min ganda haydara gotay amen kala mo tottunoda hande fado wadanno koy do hore mum wadde dum boyi kanko non o jeya koy famille théâtre sabu mudo wawi wiide kambe galle mabbe fof ko théâtre be nguuri ko théâtre be batta nde wonno machallah haytani be debbo ko journo do théâtre gila yumma ko en kawira makko en mawni ko en machallah on don famille kala gandudo famille Deme e der ben brak ada andi beedo ko mogiyankobe pire et dur kanko nono ari o naati hen kadi o yonni ha yodi nde wonno ko debbo mojo debbo pullo mojo kadi baawdo ko watto ko kadi andi ko watto ko on wiyete ko Dieynaba Sow Dieynaba hol gonde Dieynaba Sow ewa Aisha sa namdi mami mo woni Dieynaba Sow mi softat jabade ma no wonno Dieynaba aduma nini de min mi yira ko mbino mi yasin ko tan min kala plateau jinmi ko jirwina ha jirwa eden gandondire koye men Aisha yira dum do non yew jinmi tan ko maden ni jam hande bubata so mi wima non tan ganda dum en go wondiri non hande bubata kadi bane men gorko na wadi min accompagner mi dañat ciusal machallah wadde mo hedima wadde sa namdi mami holi Dieynaba Sow mi softan namno jabade ma hen no wonno Dieynaba Sow ko debbo pullo edinajo
machallah jibinaɗo ɗo e Dakar nokku no wiye Guédiawaye mawnuɗo ɗo e Dakar kono jiɗɗo ɗemgal mum hogiyanke pular kadi machallah on woni Dieynaba Sow kono noon ha joni neɗɗo woppata lasli mum woppata kadi to jeeyami ko edi emin koɗa kadi nokku no wiye Doɗel mbeɗa far noon kadi to jeeyami ɗo machallah no wonno ko fulɓe daneɓe tal koɗi toon rimɓe dariɓe dadiɓe yiɗɓe pulago machallah susɓe aɗa jeeya kadi to no wiyete no wuuro fadde men lobbudduya ɗon toroɓe goni ɗon mi woppata ɗon woppatama tan aɗa wiya duya no wiyete no edi aɗa hokko duya aɗa jogui kadi koyngal duya machallah koyngal duya ko toroɓe machallah toroɓe dariɓe jangguɓe ganduɓe ɓurana dañɓe gandal an kay sa haali faddem kam aɗa andi to ummi aɗa andi lasli makko wadde ɗum kadi ko weltare gam meɗe haala ɗum ɗo inchallah wadde ko noon tan kono Amady Tidiane Ndiaye muɗo yiiɗi andinde pulagu ngu sa yiiɗi yiide pullo jontaɗo ya Jolof sa yiiɗi yiide gorko pullo tiɗɗo ya Jolof sa yiiɗi yiide rewɓe fulɓe yonɓe yontaɓe ya Jolof machallah jaaha naata e nokku biyeteɗo Barkeji tacca paya Lumbel Lana paya Lumbidoɓe en paya wuro oɗo fucciti wuro nayyi leymi jumani ko fucciti wuro nayyi jaaha toon tawa toon fulɓe yontaɓe fulɓe dariɓe kadi yiɗɓe Pindi TV nde wonno komi janoɗo toon jillu kono jillamo sofani kadi jillamo mettani tawmi toon jantal mara monsieur le maire Ousmane Sambere Samba Dalla Sow tawmi toon madame la maire Diegane Daf ina wonde Aji Daf jaadunomi noon koye gorko pullo cuusɗo hono Djibi Oldou Bohum Dulo Kawel jaadigel Seydou Wouwa Sow bonum gorko Habsatou Ba Sadibou Mignam min jeewaka hay saha goto min calmini dendagal Jolof naaɓe fof Muniru Ndiaye ane jeewma Dieynaba Ndiaye onon fof min calmini on Bouyel onon fof somi limtimi juumat mbiɗa salmina bébé yelam Yacine Sow mi salmini dendagal Barkeji naaɓe fof no potirno nde wonno teddungal sa yiɗi ɗum hande jahata ko Jolof kono Amady Tidiane holko gandanɗa oɗo debbo pullo hande oɗo debbo pullo jontaɗo mo ɓoymi hiilade mo ɓoymi ɗaɓɓidde ha Allah fotti min ɗo an anda ko mbaɗɗa ko ni kanko on anda ko waɗi ko tan machallah Dieynaba Sow I love you oh lala mbiɗa ko min ko je t'aime I love you toi te mo longel ɓongel quand toujours Allah anne Dieynaba Sow ngandumam ko gila 2007 ala foɗo jiyadani ala ɗo foto mi ɗaɓɓitanima Dieynaba Sow pullo mo ediɗa alal saabu Allah jontaɗo mo jolɓe ñembi Dieynaba Sow waro Allah mbara Allah hen seeɗa tan guettanami gueɗalam ha timma Dieynaba Sow ganda mbaɗa yinma t'es mon cœur t'es mon racine de mon cœur si toi t'es fleur moi je vais descendre moi roser toi toi mon amour toi je t'aime Dieynaba Sow walla min se e yidde nde o walla mi kanko mboɗo sohlimo Dieynaba Sow ala woppir noon jees yo faw hen jungo makko faw hen jees moi si je t'aime mon cœur chéri moi si je t'aime tellement bandiraɓe ko hanki yidde nde ko hanki wona hanki noon walla yidde mon nde ɓooyi ko hanki kila hande arani noon wadde nden waɗa feere yo kosam ene kodde ɓe jare ɗum ma ƴewte inchallah mbaɗen so wota wela yere ɗum en ƴewtat ɗum kono si ay hami o heyi ton ko lelde ɗum noon kala ko moƴƴi hoto lelne machallah te mo ɓuƴu tan oui ala probléme garten e yewtere nde Dieynaba Sow onon ane mbaɗɗa théâtre Pulaar eywa Aïcha mi waɗi théâtre Pulaar en 2005 nden puɗɗimi wadde théâtre Pulaar te kadi mi nimsani ko nannomi théâtre Pulaar no wonno machallah ko mbiɗa joni ko tan koye famille ar jeeyami
medi sikki faddem so haalama e théâtre pular o waɗi marqué empreinte makko e théâtre pular ko joom wi hunuko ma ko Toulouse nenam guiɗam mi salminima de passage mama chérie eywa aɗa andi kadi kawam malal seɗen kala théâtre pular won ko waɗi hen nenne dem mabel dem ɓen fof ko ƴiƴe mam wadde komi tawɓe mi goni e nder art wadde min mbeɗa wawi wiide jibinami koye art wadde mi softanat min wadde théâtre te somi waɗi ɗum daw ko hani sa ari a tawi jignaɓe ma gone hunde a abbitima daw ko hani te machallah nimsalanakam hen machallah cassette théâtre gaɗiɗa wadde a kiski eywa cassette mo gaddimi wadde ko Dieynaba Kangaɗo Dieynaba Kangaɗo machallah troupe Tafa Ndaw no troupe o wiyata no nden mi anda aɗa faama tan mi ara tan mi tourna mi yaha mi ƴewani ni no troupe o wiyete mi ara tan mi tourna no wonno koye hakkude ala yontande hande ko min wanno ɗum créé par ce que nde gummimi e Tafa Ndaw ndeysan woniraɓam worɓe ɓe kadi nangi hen no feewi Amadou Tidiane Ndiaye mbaɗɗa yontande hande yontande hande wadde on cassette koye timtimol wadde cassette o no wawi wiya ko timtimol kono cassette o ko so doole donki yo doole keɓɓo joyno ɗum wallahi min cikkanno ko an jeeyi doole donki yo doole eyyi par ce que min waɗi cassette o cassette o gorko pullo jontaɗo ne wiye Abdoul Baro machallah on wanno kam produire wiyomi waɗanmo cassette o noddumi hen woniraɓam worɓe ɓe no wonno eɓe gandi koɓe mbaɗat ko eɓe gandi koɓe jahata ko Amadou Tidiane Ndiaye e Ibou Kane ina wonde aussi Yaya Dia machallah ɓe nangi hen cassette o waɗi réussir kadi total kadi bandiraɓe mabɓe debbo Aïcha won an kay waɗi hen marqué empreinte ma wona ɗum haalte seeɗa e ɓinguel ni Noyam Fan Ndiaye e Hawa Dieng mi yejjitta oɗon cassette ko cassette kadi mo limte foof juumat jeeyaɓe hen ɓe foof on jii par ce que cassette baɗɗo riche no wonno cassette o koko rendina ko kawisa koko rendini nalankoɓe hewɓe machallah cassette o waɗi boum nde yalti nde yimɓeɓe jiiɗi ɗum nden nde min gayni par exemple min mbaɗi hen épisode 1 2 3 ha 4 kawisa ko cassette belɗo machallah nde min gayne kawisa noon après par la suite nden min mbaɗi les 3F woni mine ma e Hawa Dieng onne kadi machallah dañi succès wadde kala ko min mbaɗe art tan no wonno sa dañi wonɓe caggal ma dari daraniɓe ma ko wayno Amadou Tidiane Ndiaye enen ɓeɗo foof ken famille kala ko neɗɗo waɗata goɗɗo o nannat hen junggo mum ha safa wadde sen darima en baddi junggo e fandu tan en jahat e dow lañal ni ko kalɗa ɗo ko artiri kam nde wonno hay yimɓe wiyoɓe ni mugiyankoɓe beldani ga naggam wona gonga minen ko famille woni ƴew yeru joni min bana iniri kam ɓinguel wallahi an Binta iniri kam ɓinguel wallahi min mi rokki mawniraɗo sohna Ba Amadou Tidiane oɗo joni iniri kam somi wimoɗo limta ko ɗo mbalten enen e koye men ken famille enen jiidi yumma enen jiidi baba en certani hay sen bayri yindirde moni fof ko hayo so yi wallahi donc nden ɗon yidde e ɗin ɗon gilli nana hakkude men Dieynaba Sow holgonno référence ma e théâtre e référence me théâtre ko nenam faddem ndeysaan par ce que sa ari a tawi yumma na waɗa hunde kadi na wawi ɗum machallah omo wawi ko waɗata ko fadde men Aissata Dem ko gorgolam Allah na waddi min wadde min mbiyan Aissata Ba yaram mum yo Allah ɓuuɓan mum onne ko mawnum nenam ko hen wonno machallah goto fof yi golle makko e nder théâtre pular wadde noon ko sati kam ko fof mbeɗa wawi wiide ko hakkude gorgilaɓam tan e yummiraɓam e kawiraɓam e mawniraɓam kadi e guiƴiraɓam wadde somi naati e moko noon daw ko hani Aïcha daw ko foti wonde ɗum tan nannimi hen ko ɓurma musde mago e nder mago tan ko musma ko ganduɗa ɗum ɗo hande sa jooɗima a miccima ɗum tan gonki maki huɓɓat ewa aduna kam triché ala hen no mi watta triché mi haalat tan aduna kam hande ko belamma tan janggo ko mettere kala ko mbawɗa wonde e meccal mum ma dañ hen ko welma ma dañ hen ko mettuma kono noon no wonno pulagu ngu tan waɗi min intéressé hay sa dañi hen ko mettuma muñra saabi Allah par ce que a majjani eɓe kewi wiide rewɓe waɗoɓe théâtre parfois ɓe mbaɗa min banaliser no fewi eɗen tampide Aïcha eɗen tampi rewɓe dariɓe daraniɓe pulagu cuusɓe dañɓe fulla dañɓe fayda e koye mumen kono noon
mataw ɓe kaldata ko yo moƴƴu tan ɓe kalda kono fulla e faydagal neɗɗo o ɗum koye neɗɗo o tan waɗata sa waɗi théâtre koye an wonata sa waɗani théâtre kadi ko wone ma ko ma tan woni gonga wadde mbiyanmi ko yoɓe gokkumin hakkille ɓe ganda komin rewɓe dariɓe yiɗɓe resede joguiɗo galleji amen huufi sukaɓe amen kadi min jogui fulla e koye amen mi jogui fayda e koye amen neɗɗo noon mo ganduɗa mo ala fulla o ɗum hayso a waɗani théâtre ko noon tan Allah watma mi rokkima masque chirurgical sin jalti joni tottuma merci ma chérie Amity Dia ko mbiɗa e ko Dieynaba haali ko ɗo joni nde wonno minen rewɓe ɓe emin tampi ndeysan ɓe jolto koye saluji mabɓe ɓe tuba écran uji mabɓe plat tan e puɗɗo debbo sa fewnani ɗum bonnu ɗum o debbo woni galle debbo woni nene te ay minen rewɓe ɓe emin jogui ɓiɓɓe gonga emin jogui yummiraɓe emin jogui famille donc il faut mbatton hen hakkillaji mon ne feewi ngam noon koye rewɓe waɗoɓe théâtre ɓe ko joguiɓe fulla joguiɓe fayda wona théâtre o tan woni meccal mabɓe kamɓe foof kala jooɗiɗo ɗo somi welama mi haala ɗum haalanma activité goɗɗo ko de wone dow majjum koɓe responsable uji dariɓe Amity Dia masallah haala ka waɗi fayida rewɓe joɓe théâtre ɓe ko référence uji koto ko waɗɓe fayida ko derniɓe leñol ngol minne mbaɗa wasiyo tan biyaɗo fof taw holko gonɗa so tawi neɗɗo waɗani haydara wiyetake mais sala ko wiyete ko tawe ma tan ɗum to woni wasiyo o kadi so tawi a woni darogal a woni waɗɗo référence a woni neɗɗo jeeɓeteɗo sala won tasuji sala won tasuji neɗɗo aussi kañum mawninto hoore mum kañum hokkata fulla hoore mum fayida muɗum e yimɓe kam accu haaloɓe ko haaloɓe tan e haaloɓe ɓen ko haaloɓe tan sa moƴƴi koɓe haaloɓe sa boni koɓe haaloɓe mais sala tan koɓe haalte ma ko tan yo won e ma donc enen enen gandi enen ko mbatten tan koko moƴƴi jahen koko moƴƴi e to moƴƴi won foto wasa bonɗo won hon ɗon e mais tinɗen tan e koye men ganden mbaɗen ten ko koye men mbaɗen ten ko leñol ngol hande ken daroɗɗe ken daroɗe ganduɗa hande foot en potani wadde ɗum so rewi lawol en potani wonde yimɓe ganduɗa janggo e jaam ko neɗɗo wiye kene yawro en e machallah ɗum noon tinnuɗen tan darniɗen nde jokken darde nde ɗon machallah kadi foof moƴƴata salla jaaɓi inchallah jaram kono Aïssa Wane emin gandi hal bandiraɓe ɓe na konko yonkadi wor feere hanko yonoy kay hande koko laaɓata can ade mon ummade ɗo ma wonno way i ɓiɓɓe firlo fof nan dari ne daaro pulla egga beeli egga pulla jontaɗo barowo saabi Allah an woni docteur miskineɓe a woni docteur yiɗɓe kala ñawnoɗo yiddema ne wawi safrude ɗum Dieynaba Sow safram mi tampi safram ko ne waɗa en pikkir ka woni aspirine am hande jiimaɓe min mbaɗa welto Dieynaba Sow woto feere gara ha tottuɗa han kadi Dieynaba Sow gadde ala mbaɗa yimma machallah ene weeli wiide debbam neni ene weeli wiide miñam neni ene weeli wiide bandam neni ene weeli mbaɗa andimo wallahi min somi yaade ma tan ko faarojam Dieynaba Sow ɗum waɗ ɗum passe tawa kam galle ma wonno mbadduɗen inchallah ko ɗum mbiyannoɗa walla wona ɗum teddungal ma e mbaɗa yiɗ kaasi wiide hay goɗɗum kan mbo yiɗi hay goɗɗum kan somi dañi machallah ɗum jiɗɗo andude tawi ko ñagotoɗa guila nane ko kalis walla mbaɗa ñaago kalis mbaɗa ñaago cœur makko o kanko totemi cœur makko Dieynaba wona kalis o wima a hangaka ananani ko mbimomi an kay mi fawima donne-moi ton cœur moi je vais te donner mon cœur ton cœur et mon cœur kawruji ɗiɗi ɗi ndenda voilà ɗi ndenda yew oui haala moƴƴani fo tawam galle tan wona mi hokkima passe an kay deej tan allahu akbar koni seeɗa ko jooɗe bandiraɓe ko ɗon calmintumi Samba Ndiaye Thioub gorko mo Matam e kaggulaji mi salminima mi juurimama guiɗam ha woni yeeso Dieynaba Sow holko mbatta caggal théâtre eywa Aïcha caggal théâtre miɗe dilla seeɗa e commerce e miɗe dilla seeɗa e commerce parfois noon miɗe dañanno yaade ka haydi kono no wonno joni laabi ɗi belani confinement o ko waɗi ko ande kadi laabi belani goppeɗi laabi bandiraɓe on tampini la corona ari corona koko korni min tampi
corona yo yala won mun min tampi ewa gila den non laabi belani kadi mede jettonno do ciomci mede nelde sey laabam wonbe ciagal leydi be jeyenami tinni be machallah ko wayno farsi cilla si nenam kajjasi o do wutte ko farsi wade yam ay debbo jontado jonado hore mum to dewla États-Unis d'Amérique wadde mi jotta ko do Aisha taw mi innani banam gorko sehilam gidam Samba Diallo burdo andirede fula gorko mo bundu ko mu bannano machallah cewdo mo heege sewnani o wadde on so mi joodi mo do mi inna inde mum ina wonde gide mum sehil mum Abdou Diallo machallah ko heddi ko kecce wallahi Dieynaba iner émission mu do nani hen concept goto concept o non bayde mbimi ko comedy show in ko yo yimbe be jal hol ko ngurda tan ko ganduda sa halni dum bandirabe ma jal ko holdum ewa Aisha ko ngurmi ko ganduda so mi haldi dum Aisha addi mawkade erani halanma herani halan ala dum kay man fiwni to heratan ya yaltinam hen ala marewa bida ko yomi hal bandirabe keddo de xam Dieynaba kalan mi cimtan mi ko lawol men Nouadhibou wona gonga ñene min teddinande do Nouadhibou do machallah mera yaade Nouadhibou e gaddani min ñamele de machallah den di murtannabe machallah ne mbawi teddungal pawi tan birti tan pawi nappude be matto ko darab mawdo tan raniji di fofawa Aisha ni finni wadi ni tan wi ha goram on ji dum ha teddungal ko do woni do e Nouakchott mbimi aha wallahi ko do woni tan Yasin wi na wonde jabet yidi ko firir Yasin antana bol firir tan liddi mawdi kanko joñi tan gato adda tan Aisha wi dum hade gato arde ay ko wi ko dañdo ko garado jabet yo adde ne liddi min ngari mbi mi moda ara jabet paame liddi o faye liddi kan gato adda Aisha wi dum de ham no wayni mbimi dum ko gato wi gadde maynes mede wada hen Allah ne seedi wala ko gato maynes gadde maynes mede wada hen ko ni de o wadi wona gonga mi yafata mo kono an hande ko pon mi haala jibiri so mi haali jibiri ala op don memata ko bandiraɓe ko ni tan mona andi j'espère que onon kadi oɗon jooɗi e salon ngaji mon oɗon jala no min jallirtani oɗo wona neɗɗo o ko neɗɗo cewɗo kono ala probléme yafatamo oɗon gandi kam gato wattaka maynes ɗum est ce que ne nandi ndi so hakkille asi wondu yo miijo turo joogo ɗum wawa wonde oɗon gandi min mi wattande nden ko kanko wonno ɗum eyi Amady Tidiane holko kalɗa kadi e debbo pullo jontaɗo eyyi min kam mi sertata tan haalde debbo pullo jontaɗo nde tawno ko ñaguel dimel kuccol kala yeynata e mbolu tawa nafa tawe nafa machallah hande mi hebbini kalis no fewi ala kay ɗum ala hen tam hen gueɗalam seere so tawi noddirɗa kam ɗo ko ha peccen mi hanno ɗo wiya lawol ala hoya ko mere eyyi ɗum noon debbo pullo min beltani mama ha woni gonga debbo pullo yiɗen mi yinma debbo pullo machallah aduna foti heeɗi en te kadi kadi artoɓe ɗo de inchallah an holne garata comédie show mi invite ma an comédie show woni holɗum yewtere wonde fayda nde ɗum ɗo ko mbatten ɗo ko mi invite ma kalna kam hol gonɗo Amady Tidiane to gurdam ma to ndewɗa kalna yimɓeɓe ka jimo walla ka mboɗon Amady Tidiane jeyɗen non tawa comme ka invité no mbaɗi mi invité hande awɗa oɗo ni mi invite ma kalna min an tawi ka jimo walla ka mogiyanke walla ka jeeyo omo yeeyo Fugge Diaye omo dawa juuti omo dawa jeere omo dawa port ko jimowo ko mogiyanke joni noon ɗum ɗon fof yo haalan min holko watta hen mi haali sirlu ma mara min ni cigol ko geewita wala hande mi eewita gongo affaire o hawnima de na hawni de walla ko debbo pullo hade tan garɗen tan duusde tan dani hanirta ni no hanirta ni a yiide e machallah Dieynaba Sow a weltanama nde tawno ɓerde ma ni laaɓi kadi ka neɗɗo moƴƴo ka baɗɗo fayde an gandirɗa tan ko ni debbo joɗɗo jontaɗo kadi ɓerde ma ni laaɓi mi kemi wiide ni ya ɓooy wuuro sabu gurdama waɗi nafoore ya ɓooy yiddema sabu yiddema ne waɗi nafoore am eyyi so alanama nafoore kam min tan waɗnimi nafoore sa yiiɗi kam ene waɗni kam nafoore hayso an alanama nafoore kam min ko yomi ande tan yo wiyata ko min mbaɗa andu Amady Tidiane mi haalanma e makko gueɗel ko moƴƴo ko laaɓɗo reedu o ñoota
o fenata o haalata caggal neɗɗo omo rokkira ñamde omo rokkira comci kono o rokkirta kalis alani wa ko nen ko ɓuuti kay holliri ala ɗon a yani neni ujunnaje sappo neni uyema kalis o rokkirta min kay hande ɗum ne haawi kam hande o ɗiɗo ujunnaje sappo kalis makko yaltata omoni emin gandude wona hande de eywa Aïcha jinnomi ko yettude banam gorko mo wona bandi gorko machallah Amati Diane so yero so toon garannomi aha mi heppu anen ko tahi keppumi no wonno ko baniraɗo gorko moƴƴo théâtre waddani yero e Dieynaba Sow ko benn barak min e ma e makko ko famille ko mbinomi nane ko ha ko rutte ko mbiɗa joni ko hen panoɗa ko jeewo ko somin jooɗima e plateau mbeɗa softa haalde jeewo no wonno pular na wiya so lingu yari karaw yo yettu Allah yetta lawƴannoɓe kore mi yettat kadi Dawda Moussa Dia hande somin dañi touche hamin darima ɗo hamin dañi plus kam wona moyen wona ko sababu ne makko no wonno omo teddini mogiyankoɓe omo fawi mogiyankoɓe place omo fawi kala ɓi pullo e place tenti noon e mogiyankoɓe min wima noon Seydi Dia Dawda ñammin o ñammintu mogiyanke o yarnuma o fawma e place o lelnuma e cuuɗi kilim o wima wat ko welma sa pari juyami hokkuma kalis kewɗo tawa o waddata hen haala min wima noon ina wonde ɓi yummakko kisma mi yejjitta noon caméraman mo Samba ɓeɗe tampini mo ewa on touche jinnomi hen ɓeydude e kawam Abou Diop machallah Leyla Diadj kamɓe foof eɓe darini pulago min mbeɗe heewi wiide Aïcha somin dañino ɗiɗo waaɓe no Dawuda goto ni tan pulago ɓamtata yanta e Dawuda tan pulago ɓamtata no wonno machallah ko gorko dariɗo daraniɗo pulago jiɗɗo pulago battorɗo pulago wadde noon mbiyanmi ko alduɓe men tinnoɗen e koye men min mbeɗe heewi wiide ko uuri ko koye pulago woni ko yooɗi ko koye pulago woni ko moƴƴi ko koye pulago woni sernaɓe moƴƴuɓe koye pulago jalti wadde enen fulɓe daroɗen kadi culture men o ne riche ko joguiɗen ko en ganda ɗum ni Aïcha machallah ala fof ko heeƴa ƴeew tubakoɓe gummo ha États-Unis d'Amérique gummo ha caggal leydi garana jangga pular wadde duttoɗen ko hanki minen komin juddu jeeriji kono noon min calotako komin dariɓe lang emin cali ɗemgal amen yoole min jaɓata ɗum yoolata ko temin joolata ɗum kala ko min nani hen noon no moƴƴi no wonno ko pulago ngu tan waɗi min intéressé merci beaucoup Seydi Sow elle yewtere men fuɗɗima e naywude caatu waalo noon waɗa kam signe min kam nde wonno sonno sagam hande ko ɗo ñalleten kono ala ko mbawmi hen ko temps te temps o fuɗɗima gasɗe Dieynaba Sow holko mbaynirtoɗa bandiraɓe eywa Aïcha mbaynirtoma bandiraɓe e wiide ɓiɓɓe fulɓe wonɓe caggal leydi ɓe mi weltanimiɓe no feewi no wonno kamɓe ne mi yi tinnare mabɓe so ƴeewa nannaɓe eɓen mbaɗa commentaire eɓen mbaɗa partagé eɓen mbaɗa like tout machallah eɓe tinni eɓe jiiɗi pulago no wonno ko minen yewtata ɓe te ɓe belti hen kadi so ɗum ɓenni machallah mi salminat ɓi nenam Binta Tall ina wone nenegal nde talla e tokaram wona tokaram neɗɗo foɗodirtake kadi deej kamɓe fof Yacine Sy en kala gonɗo e jeewo onon fof on calminama machallah e weltade e wiide kadi ɓiɓɓe fulɓe ko mbinomi nane ko tinnoɗen e koye men eɗen jogui richesse mo ganduɗa woni pulago ko richesse. Merci beaucoup ma puce Amati Diane Allah jarama kadi beltanima leñol ngol fof eɗen jetta Allah eɗen jetta sehilaɓe kadi neɗɗo yetta sehilaɓe men eɗen jetti Altine Diaw debbo mo Jammel kanko ñanten ɗo hen no mata eɗen jetta hono Aissata Kees machallah ko joom suudu mawnam woni hande ko joodi ko to France to henna e kajjasi debbo mo Guiré modi to États-Unis ay ndi moƴƴo nafoore mere nenam e jetta sehil men hono Ba Moussa Yanko machallah Ba Moussa Yanko min calminima Coumba Yaya Sy debbo mo Jammel min beltanimama no haafi Alsane Dia
kedde beñi ganda samari mo la borata ko salima sada ha nyalande ko mo sincan ma sha Allah asalminama weltanama fi ma sha Allah non happiness min calmini min jurima bandirabe kala e so won weltama no fewi Allah jarama on jarama bandirabe yebiyankobe Ayawo Pindi TV odon biye odon jarlo odon jafo ne wonno ko temps o deddi min no fewi muda yetta Allah muda yetta wonbe karallagal ngal hono caatu walo ina wonde Amadou Touré mande mori e maquillage o non ko kumbis makeup kumbis babu miñam ha woni gonga eden jetta non jolofnabe fof onon fof mi yetti on mudu yo on mi weltima ne wonno jillamo ne wel jillu ngune weli sonno ko sagam jango mi rutitto jolof muda yetta sambere saw monsieur le maire mi yettima no fewi jibi oldu bokum dula kawel mi yettima onon fof mi on jarama ha émission goddo tawa jeydo ñaawi Allah jarama on jarama